assalamu alaikum Alhaji Musa wi ceerno wi ina salmina saare nde salmina ndu heewi salmina l'islam en ñaaginoma Allah rowani ya no en battunimo wuuri Allah newnani en ceerno arti o tawri en e jam en mbaɗi golle ɗe daka o ha timmi o ari o jokka en ɗam e meɗen wetnan en salminandu ceerno enen kadi jeeso makko ngo enen daara mboɗo darten ceerno ɗo enen jokka en ɗam makko ɗo enen kadi en calmina ceerno e jaati makko ɗo mo yaafo en noon sabu almudagal wela wawde kala ko woopa hen o yaafano Allah o yaafo en o suurana en ayiba ko bisimilla makko non ko bisimilla makko non ndeɗo saare sikki ala ko saare ceerno cayɗe fof ɗomo jeeyi kono noon hono Sinthiane Bassirou joni weeɓani jeyde ceerno ɗo sikki ala ɗo ko jam tan woni ga ko wallara en tan ko mo wallara en ko ɓeyde du'awuji sabuna neɗɗo ɗi andi du'awuji ɗi jaabo ko ɓeydana en du'awuji ɗi kawral wooda ngalu heɓo cellal heɓo Allah danna en musibaji mursoɗi hakkude kammo o e leydi ndi so ɗum enen ñaagi bonna en on du'a bondu o koy jaabo kono noon toujours en ɓeydangol konngol ɗo ko bisimilla makko haade ɓay nokkuwoɗi faaɗi fana ina ara ɗo ko bisimilla maɓɓe ɗo en jaaɓi ɗo e konngol mawɓe saare nde fof kamɓe sukaɓe fof allahumma salli ceerno wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu o wi en calmini musdal Sinthiane Bassirou naaɓe debbo e gorko suka he mawɗo Alhaji Musa wiiri ni en jetti Allah no feewi Allah no jaabano enen ɗo Allah ɗi jaabano en hikka kadi Allah artiri en ɗo taw ko daaka o artiri en en deftiɗo gowɗen wadde ni juma o kañ ko ɗo tan watte so Allah jawi caggal daaka o ɗum noon ko tottude saare nde teddugal saare nde kode teddude e dental ngal hande Sinthiane Bassirou ina teddi e dental he nde wonno ko saare ceerno ko nde wawno wonde fof han so Sinthiane Bassirou wiyama tan dental ngal laaɓtat toon cer ɗum noon koko yettirte Allah so en gari ɗo ko basirɗen Madina Gounass naɓe ɗum basirɗen ɗo sabu ko galle ceerno noon alhamdulillahi rabbil alamin ko yettere Allah hebde wonde galle ceerno sabu a heɓi ko suɓa ko subta e moƴƴere so yeehi ha watti wiyede galle ceerno wattama wiyede galle ceerno moƴƴere ko ɗon haaɗi enen to banggal meɗen ɗum noon tinnoɗen
ceerno no salmina en ceerno ina salmina en ambo salmina ombo salmina galle makko o Sinthiane Bassirou o salmina en ombo salmina en ambo du'ano en ombo wondini en ko baɗɗeten ko fof ambo wasiyo en non en ɓeydu tinnade geɗe ɗe o haalata ɗe taw koto Madina to o haali ɗe kala galle makko ɗo woni ko ɗum o haalata ɓeydude tinnade e o diine ɓeydude tinnade e diine diine noon wona juulgol wattuji joyɗi tan wona wirdugol tijjani o tan wona wargol yamirore tan wona baggol yamirorde tan ala ina jogii geɗe so tawi ɗe jiyama e diine ɗe jaadani e diine ustad diine enen noon ala ko jiiɗen ɗo kono en basiru tan yo Sinthiane Bassirou ɓeydu tinnade wona ayno Fass way ɗo ni geɗe ɗe e yamirore nde woni gootum ɓerɗe maɓɓe goni gootum kala ko haalaro jama saare nde pi ko ɗum watta ko ɗum jiɗanɗen Sinthiane Bassirou konngol gootol ceerno gooto foftinen ko e meɗen ko noon tan kala bawren wadde nde keɓen ko jiɗɗen ko tinnoɗen e diine o eɗen gandi ceerno ala ko ɓuri haalde e ɗaccugol aadaji e bidaji e nangugol sunna Allah o nde wonno ko sunna o ko on woni haqiqa diine o gonen sunniyankoɓe noon ko saloroɓe aadaji e bida'uji sunniyankoɓe ko jokkoɓe enɗam hakkudeji mumen sunniyankoɓe ko yiɗodiroɓe enen fof gonen neɗɗo goto mo wi enen fi gonen neɗɗo goto jiɗodiren ballodiren kala ko gimminɗen taw enen fof eɗen goni sengo wooro dondoɗen ko gimminɗen ko enen gandi noon koddigal ko e mbiyata koddigal ko ko daaɓor ɗi raaɓa ɗo saare ceerno wayi ɗo laabde ɗo saare ɗo wawi laabde ni so nde takkoniri e cae aadaji ɗin toon bidaji ɗin toon so nde renaki tawi saare renaki natat ɗo e saare he ɗum noon ndenoɗen ɗum o aadi mo jagguɗen e ceerno ha tiiɗi en jii kadi gila jagguɗen kabir jagguɗen aadi o enen ɓeydi ñande fof ina ɓeydo tinnoɗen ɓeyden tinnude aadi o minen nde min jiɗata boye maɓɓe de ɓe jiɗara kala ɗo Sinthiane Bassirou najo yiya gorko e debbo wiye o de ko Madina Gounass gila to suurade makko gila to jikku makko moƴƴo hayso ko debbo mo Sinthiane Bassirou maroyaɗo dula goɗɗo jiiɗomo fof anda oɗo ittimo ko e saare ceerno e galle ceerno ɗum noon ko needi moƴƴiri watta ɗum tawa kadi eɗen denti ko kalannomi joni ko enen denti ko mbo haalanoɗo joni ko cae goɗɗe ɗe tawaɗe daaɓani en sabu no ɓe mbawa rabde en diine enen ko enen daaɓata ɓe diine wona en jab ɓen ɓaŋa geɗe goɗɗe ɓen daaɓa en ɗum ala eɗen gandi ko kalanmi ɗo o wi enen gandi ceerno ko haalta ɗo ko sabu kodduɗe ɗe ɗo cae cae mawɗe ko won toon ko an gonɗo ɗo o so a renaki adduyat toon goɗɗum ko ala ɗum noon dentoɗen ɗum
dento den ɗum wata en dew e sukaɓe wona en dew e sukaɓe no banna en eno banna en ko en bowano wadde wata sukaɓe wona sukaɓe bonnan en diine men ɗum ko enen mawɓe kalnere ɗum ko enen mawɓe kalnere ni mawɗo so felliri salade hay goto wawa jamnude hay goto wawrama ɗum jamnude so a yi suka maɗa jamnima so a yi suka ma jamnima ko asalaki e nder ɓernde to asalaki so asalima toon suka ala ko wawi maɗa sabu suka ko ɓuuri famɗude tan bo jibini inne nde horomo naɓata mo wi inne nde horomo naɓata ɗum ala to mo naɓi nde ko e mawɓe makko tan e mawɓe makko tan ɓurtinta ɗum dewgal makko horombo humoya ɗum ala to mo humoy ɗum koɗo mawɓe makko ɓe tan somo fatorama wala yahata saare wonde mo yahata saare wonde ɓen juulanamo ɓen moƴƴinanamo maayiɗo makko o ko ɗo mawɓe makko ɗo ala ɗo mawɓe makko ɗo mbottata ɗum ndeke mawɗo no joguiɗo jaggirta suka o wi ndeke toon mawɗo joguiɗo nanguirta suka suka wawa fuurade mawɗo ka suka wawra fuurade mawɗo ɗum waɗi enen mawɓe wata jaɓɓen ɓe nanna e saare he wona en jaɓɓe nanna he saare he ha saare nde watta hettinirede e caƴeteruji ɗe no bayni boy wona jaɓen ɗum ko kalanmi ɗo ko noon mo wi ko mo haata ɗo ko noon ɗi cer mo wi ɗi laaɓi cer onon gandi ko kalan enen gandi ko mo haata ɗo ko kala ko batteren kew walla kafu enen mbira kafu wona en jab wadde kafuji teeru musique aji sukaɓe e rewɓe denda baala amde ha weera ɗum ina wayno harmude ni wona en jaɓ ɗum neɗɗo yiya ɓiɗɗo muɗum ñaanti ha feewi ano andi o yaltannin o yalta mo yaha kafu to amere to fijere a haɗani mo ko an mawɗo o jeyi bakkaɗo an mawɗo o jeyi bakkaɗo enen gandi no ɗum ɗi waɗa walla jaha gaddoya amoɓe yimoɓe ɗo maɗa ɗum ko mawɗo waɗi ɗum kala ko mawɗo yiɗi salade suka ala ko wawi hen ɗum noon tinnoɗen e ɓesgu meɗen sukaɓe kadi ɓe ganda sukaɓe ganda ko ɓe keɓara e ko ɓe jogori hebde foof Allah rewni ɗum ko e juuɗe mawɓe so tawi ɓe ɗoftaki mawɓe sukaɓe ɗoftaki mawmo en ɓe hay hunde ɓe keɓara hay so ɓe keɓoyi nafaraɓe hebde ko nafara ɗum humta haaju gila to aduna ha e lakara ko e juuɗe mawɓe ɗum heɓoro koye juuɗe mawɓe boyno sukaɓe tinno ɓe jokkodira kamɓe fof ɓe gona neɗɗo gooro kala ɗo mawɓe gimmini hunde wona kamɓe keedi yeeso ɗo ko jarani ko miɗo wiya Madina o wi ay ɗo jarani ko moya Madina Fas ɗo min miɗo teski moye makko mon teski somi ɓe noddi moye tawi ɓe noddi aɗa yiya sukaɓe ha heewa moye ane sukaɓe ha heewa ɗum noon no weltina ɗum noon ina weltina jottinoɗo konngol sabu ko sukaɓe kaldere mawɓe keeɓi ko keɓanno gandi ko gandannno ɓeeɗa goni e janginede ɗum noon kala ko noddaɗo e diine sukaɓe no ɓuuri hewde sukaɓe no ɓuuren hewde ɓe kollira ko maɓɓe goodi miɗo teski ɗum e Fas mo wi makko ceero mon teski ɗum e Fas miɗo teski sukaɓe maɓɓe mon teski sukaɓe maɓɓe sukaɓe dariɓe liggotoɓe e ngal dental ɗum noon ko noon jinmi enen fof mbaye mo wi makko noon kadi ɗum boyiɗi noon ba en noon enen gerode woodi ko yaara mo wi ɗo woodi ko yaara kono no foti waade ni haqiqa ene manki rawde kadi mo wi kadi oɗo men dakamo Allah addani en nde moƴƴere Allah mo wi nde moƴƴere Allah en jiñande fof ina ɓeydo ko enen goodi ɗum ala goɗɗo o daaka so wona Sinthiaba Bassirou naaɓe sabu ko Allah wi ko Allah ɗum waɗi enen mbiya daaka o woodi ko Sinthiaba Bassirou naaɓe
sabu enen gandi ceerno Cheikh Oumar sabu enen gandi Cheikh Oumar radiyallahu ta'ala anhu Allah ɓuɓɓil lelne makko Allah ɓuɓɓil lelne makko to wonto kanko e Moussa Dia kanko Alaji Moussa Dia e mawɓe saare nde mawɓe saare nde maɓɓe dennuno ɓe jehi to ceerno ɓe jayiro ceerno ɓe ñaaji ceerno o daaka ceerno wonno no yiɗi saare nde ceerno wonno ina yiɗi saare nde heewi ñaagorooɓe ceerno jooɗo ha o yiyama o anda ko goonga e ma dow fuɗɗo jabde kono ɗum ɗo ko ñande jantade ɗon e ɗon ceerno yi bisimilla firti ko mbo hooli ayiɗe golle dakaɗo mbo yiɗi mbo wona ɗalde golle ɗe darangaɓe ran mbo wona ɗalde golle ɗe paƴama ran wona ɗalde golle sukaɓe fooya ala yo sukaɓe Sinthiane Bassirou Diaro ayɓe madinanaɓe aroɓe mo yi ay madinanaɓe aroɓe ɗo no carwaga no mbaɗaga ɗum ɗo ɓe batta ron ko fof sukaɓe ɗon mbawi wadde mo wi sukaɓe Sinthiane Bassirou ɓe mbawi ɗum wadde no ɓe daro e Dakar mo wi mo ñaaƴi sukaɓe ɗo daro e Dakar he ɓe ganda ko maɓɓe gaddana ɓe ganda ɗo kala ko kanŋe ɓe ganda ɗo kala ko kanŋe so tawi saare nde darorima ni tawi saare nde darorima ni en kaɗi musique aji e saare he bawɗi kam joni heewani en ɗali bawɗi en nangi mawɓe ɓe en nangi Daka o ko Allah waɗi Madina Gounass ko so Allah jaɓi waɗa ɗum ɗo e Sinthiane Bassirou kala gimminoɗo ɗo sababu faala ɗannade yiya kisan Allah naɓa ɗum Allah udira ɗum toon so tawi kala ko ɗo faala dillinde sababu dillinaɗo sababu Allah udira ɗum maɓɓe kadi sukaɓe yaaɓe ɓe nana ɗo ko kalten ko hande kala ko kalata ko aduna o fof kalanta sukaɓe Sinthiane Bassirou naɓe wonɓe to ladde to no ɓe bat feere ɓe jirodira ɓe jorodira e dente meɗen ɗe Madina Gounass gonɗe ronɗe gila e Fass ɓe jii hande Lisboa dental mangal won toon mi yiɗa mo yiɗa sukaɓe Sinthiane Bassirou naɓe ketta caggal meɗa andi ɓen toon ha keewi kono no e poti arirde ni eno manki mo wi ina manki ɗum noon kala pelliɗɗo ɗo yaade waɗa ɗum e hoore mum he dental ngal toon so a yettima jokkodir e dental ngal sabu ɗo no Allah feeñiri ni ko yaadu arti en jii joni wistuji ɗi no keɓirto ni cukalon tokoson tan ɗannoro keɓara ɗum diine ma o tijjaniya maɗa o ɓingu moƴƴagu maɗa ngu e andude hoore ma ɗum yooɓo ɗum naɓora ɗum toon naɓora ɗum toon wona wi aɗa Portugal walla France a wawata jokkude ko won ga ko ala toon hande udirima de kono eɗen jiɗi Sinthiane Bassirou kadi udiro no waɗi noon mawɓe toppitiɓe hono hawka en Mamadou Baylo en Baylo en hawka o inde nde no wiyete inde hawka no inde Amadou Wuuri Bontinni makko wonto mawɗo amen han mo wi ko hawka wonto mawɓe makko wajifa meeɗa daddemo mo meeɗa mankude toɓo forani noon ɓuuɓol forani noon ko nde waɗɗe nde kala heure baɗaɗo mo wi kala heure baɗaɗo tawa mo jooɗi sukaɓe Fass ɓe fof hande gandi bo ɓe mbiyata tan ko mawɗo Mama Labbo o ari ɗum min eno welimi mo wi makko ceero ɗum ina weltini mbo miɗa yiɗi Sinthiane Bassirou naɓe woɓɓe ɓe yoɓe nooro dental ngal ɗum ɗo koko nelduɗen ɓe roon enen saare nde ko kalɗen joni ko tinnoɗen birden sukaɓe enen gandi ko kalɗen yo woodi jooɗiɗo mo nanggan laawol ngol yoɓe tinno ɓe nanga laawol ngol ɓe birda ɓe tinno
wirdugol he taw ko mabbe jogiri da'ira o taw ko mabbe jogiri da'ira o to jamaaro kambe jogiri dum be ganda jango ko mabbe de padden enen ko jahobe jango mabbe kebbito dum non be nangu gila joni taw jango dum majjiro yaabe alhamdulillah rabbil alamin terro wi alhamdulillah rabbil alamin ene jeya ko jidden tentinande be en dañi ko satti enen dañi ko satti Allah no rokki en sukaabe almudo Allah okki en sukaabe almudobe ben do dum ko yettirte Allah mo wi ko yettirte Allah no feewi wodi no jaaraado mawbe tinni kono be ɓuri wonde sohla mabbe ko be ngala sukaabe jogittobe ko be nabara ko enen non wonaro gandal wonaro diine fof Allah di okki en dum sukaabe nangon serembe be gannon ko ceerno nangudon ko ceerno wondon kala mo ceerno joddini dula ko ceerno wondon galle mun o wana galle mun ko galle ceerno hurum gondo to ceerno ko on wondon dum non kala darido ton he diine o andube meden be tinno den baden be ko be serembe meden enen gandi ko non badden kono non ballondiren he mabbe kambe kadi ardibe be be jurmo mawbe mabbe be be dokkuben haqqeji mu'en be gandu jinna e mabbe gondon ben kala ko ben puddi dum do ben puddi ko yara do ko ha Allah nabi dum yetti hande do aduna o fo dilli to nanda fof fajama en no kale tintam basiru en en ganda ko Allah rokki en sonno en gandino jarani ko enen bi'etino den moƴƴere Allah ko wadi hen min de me do moƴƴini jorto makko de mo moƴƴini jorto kala ko du'enen ga Allah ko jaabi hayso en du'aki Allah okkaden barke mudum sabu darade meden tinnare meden khana amatijani jiruden doni ni ran o dabbe e meden pour hawawa heddade lawol wawa heddade Allah sallallahu alaihi wasallam ni yide e meden bele diine o heddo ceerno meden ko ni yidi e meden neddo so wadi de do gede tati kala moƴƴere ma o hebso Allah jabi dum do ko nyinno tan seeda haalde ko yinno haalde hen seeda jogi gede kewde moy konno jogi kede kewde yinnomi haalde kono ko dum do battido haqqil makko do joni mo be no jokirir haqqil mo joni ko heddi ko mo be rendira haqqil mudum en tinno mo wi no en tinno jaggen lawol Cheikhana Amatijani Madina wadara ni tukalel mangel hebi sappoytati wala sappoyjoy nangangel nawato ceerno mbiyamo meda faala dokkama amino faala nanginangel werdu ar ceerno rokkangel mo wi ceerno okangel wirdu ndu jogirongel hay hunde ala ko satti maglala nannangel Qur'an debbo e gorko ay rewbe be yinno haalde dum kadi mo yinno haaldum kadi baden feere sukaabe rewbe yo be janga no be jangu bay seere be nando wawbe janginde ha be keba ko be dewra Allah sukaabe men rewbe wona en jeebo dum wona en jeebo janginde be en jeebo neede be nehirde be wasde yaltude biddo maada debbo jontudo yalta galle ma yaado dula taw ano andi ala ko nabi moron taw wana fijirde dum na hulbini no feewi nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam ko haali hen ko hadis o no hulbini no feewi boy hadis o di hulbini no feewi to Qur'ana to bo wi to Qur'ana to Allah kadi no haali kongol ngol ganduda so ananingol e nofru maada so jogi liman a jogi liman a hulat
sabu jogi leƴƴi kuɗaɗi sabu jogi leƴƴi kuɗaɗi bani israila en e yahudu en ko holɗum hulɓini ɗon Allah haali ron o lu'ina alladhina kafaru min bani israila على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه نجي كهودا بني إسرائيل نجي كهودا بني إسرائيل يهودين كم يمب عيسى نصارى كم يمب عيسى نصارى على كهودي ب سوانا بجوران نوكين بدن بونيجي hono ko kalten do ko dum tan hudi be kadi be batti hen kanu la yatanahu be woni be kadondirta e woni kadi mabbe on be katondirta do de ko e mabbe ko boni ko kalden joni ko wona neddo suwira haalde do mudum sabu ada huli debbo ma o wata mo wiide ko biddo ma o biddo makko o anya den gede kulaadum kulondiron hay hattude bibbe modon hay won hattude bibbe modon kulon yamirde haddebe moƴƴere mo wi ko dum hudi ben hande non fuddi ko wadanno adan wadara kono non no jogino Allah waklitiri dum adan so yibbe badino ran Allah sumanno walla Allah adda diyam wodano halkiri be kono hande ko jarabuye makko mo jogi makko Allah hadi anangi aadi makko o wi bayno anangi aadi makko a wadani o adda jarabi makko o wada e maada o addana ma basal koroda wonde o itta e ma barke kala ko dillida yara o adda nyabbuli o fawa e maada ala ko bawda wadde jiya yimbe jaha an ano hori tawa anda o jarabi ko cifori don no biiden do ko ciforden no ay qur'an o wiiri do ni taw ko on jarabi ay he meden bay en kudaraki en kalkaraki Allah wadana en non woni ko kulana den bay non ko woni ko kulana den dum woni ko kulana den dum woni kadi ko kada den non tinno den dum dotine dum afaabi tinno den ceerno wi tinno den denten to kaleren do ko liggoden wata en gontan eden kaali hunde dum ala e meden ala tinno den nangen kersen Allah ko baderen ko e aadi mo nangodirden Allah o ala wata en pirtu aadi o hakkunde men e Cheikhna Ahmad Tidiane pirtu aadi men en elado Allah sallallahu wala en pirtu aadi hakkunde sallam wata en pirtu aadi hakkunde men e ceerno wala en pirtu hakkunde men aadi men e ceerno wata en pirtu aadi hakkunde men e mawbe men wala en pirtu aadi hakkunde men e mawbe meden tinno den kala mo nangani lawol Cheikhna Ahmad Tidiane yo ar jagga no ar nanga wonbe do be kadi ceerno siraji en mabbe dido hay ceerno Musa be fi gardina e lawol eden kewi ardinabe mamen garani do maabe garani do han fala do wirdude so ari e mabbe nangal lawol ngol do non hadi enen fo eden belti enen do kala gondo do mo nangano foti ko rewbe ro walla ga eden jamirdum no ar nanga kambe rewbe be kala e mabbe nangunodo kadi wirdani nangira wirda tinno den dum no feewi alhamdulillahi rabbil alamin cerno wi alhamdulillahi rabbil alamin seeda ko jinno den haal bo wi dum mo yinno yettinde yo Allah wad'en non yimbe nanobe jaba tawanana ran haada don ala yo Allah wad'en nanobe jaba yo Allah reen yo Allah wallu jaay sayyidina sallallahu alaihi wasallam اللهم صل على سيدنا محمد